yite leñol mum koy doore mum lo bula ko demgal wallahi woni danungal lo Anto Ibrahim ngono da wallahi galle selu mum jahaare gartata ay maro kawna nangu do am don anan sa yifta yimo wottima nokkantay amma artuji rokkoɗa gonga kono ngol ɗo lawol imala ko woni ngol mi yaltatano ɗo leydi ndi en jiidirade hay baaliya wa hokkande min ndiya wona ɗo tan aɗa naata e nder yumma en amba min jannara an ha yamara ala cikkum kadi maaro ko kanko watto joom gallam mbi mi yami namdo joni mi ari mi yettim ko tomdom haalde limbi no keɗimi de tan nanmi hakkude makko e lembel o tan gandumi kanko mo waɗani toon a dañi sanso moɗo wonno ɗo ko ɓurɗum mbaɗan ma heɓan ko mata sa heedi ha heɓuɗo fima walla ɗiyan aɗum kala tuman lumam gallam carrément ƴew mina ma wona e aduna e bamo liggotonde haydaren mankira ko jiɗɗen foof komo waɗa ala foof mankirde wona onon wona min foof gueɗe men foof timmi hande noon oɗo to gonnen ɗo liggey makko nattu liggade min ngala haydara aɗa yiilam enen min kam mi ala ɓiɗɗo debbo o annoon anni maaro way gogguma en fooɗi tan nawi kono hay ɗum ɗum ba ɓeyde ɗo wadde e galle aɗa waɗnam ko fota waɗa ndemmi kono wonko minno mi jewten kettemi mi est ce que mima yon dembillana mi somo liggiyo ɗum ko odalaje kono wona mbinoɗa ga yahmi fompi aga karojen defa ga mi waɗani ɗum de wadde nan jawdi kam sa nehi ɗum gila fiide hay goto ngallo koye ma adoto o ɓiɗɗo sa memi so yumo ko ari bone waɗa ɗum hay yumo ko no wawi joɗade semaine aji tati innata kam hay dow leeso mi lelta ndem no tinno weƴƴitino ɗinguel cukalel ibrahima togoram le haggade ibrahima Ibrahima nani ko bamma haali ko nen nam nen an kam ko woni min kay mi anda Ibrahima kono noon nen bawa wimam yaltinmama galle kadi o wimamo seerimama nono wi nene ɗum musi nder ɓerdam nen ɓen yimɓe no godi ha joni oy janggo sa dawi ɗum ne ya daw law pinana law o dawa law Ibrahima appoga tan mami de appoga ala nene dar toon dar ala yi kam mbiyaɗa ari nene dar toon aro kam joni so haaɓi funde hirde a kihi alors ha ɓanduma ndu laaɓa ñamtoɗa ɗen so an sa ñantimi jiiɗum koyɗi ɗe machallah ñamtoɗa ndewama koygel ha ñettoyɗa hen sa accimo tan mbaɗa kalgarama Ablaye binima en piji guila en pami meɗi fenen ndem meeɗa ala aldata min meeɗa a meeɗa fenen ndem meeɗa fenen ndem hanno kalanmami o Allah ne seedi ne tiiɗi en ko 10 millions o wi 10 millions joni noon e elle nan ɗum ɗo ko koos ginnaji wallahi ko peeli komin maɓe ke guil suba joni noon Ablaye ya ƴeewa duttoɗa affaire o an kay gara jehen an kay joni kay padam tan mi moɗen no mbaddeme patron mo Amadou